Assalamu alaikum bandiraɓe gendiyankoɓe yeewiyankoɓe hettiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli mon no dañirton ɗum subaka foof ɗo e Pindi TV amin dañi weltare kadi huccidde moɗon e oɗo subaka altine. Amadou Moussa no mbalduɗa? Alhamdulillah. No weekend ma waɗi? Ala mi ala weekend. Ala weekend. Wallawol weekend ala. Wa effectivement mi sikima yimɓe pam ɗum ni effectivement ɓe sikki tan an weekend ma ko weekend baɗɗo mouvement de machallah wadde a adore lumière. O waɗi chargé no fewi mataw ko lumière tampere. Non mi yiyani e yeeso ma tampere Amadou. En tout cas yahama to heewi e nder oɗo weekend samedi o ha dimanche inchallah ma en gari hen mbiɗen de gasirde yewtere nde so Allah jaaɓi wona ɗum koko salmindema anene namdadema holno mbalduɗa e holno pinirɗa salminde hettiyankoɓe ayaw Pindi TV wonɓe e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi bismadeɓe kadi en mbiɓe bisimilla mabɓe kala e saaha eɗen beltanoɓe Aissatou wadde en puɗɗoto roɓɓindu jayndele meɗen Amadou e Sud Quotidien. Sud Quotidien Aissata ko polémique manam kay ko gulali e lokali teskaɗi ko yewti ko e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko histoire générale leydi meɗen Sénégal holitama noon wonde ɓe ganduɗa ko jeeyaɓe on ɗo rédaction woni winditannoɓe ko fati banggue on ɗon histoire ɓe jalti tigui e leɗɗe walla mbiyen ɓe jalti tigui e ladde gam joni joni o addude hen jiyanɗe mabɓe ko wayno noon biteɗo hono professeur Iba Ndaw on won ko haali hen holliti wonde ɓe jogaki hay miijo woto gam kay jibde ko ganduɗa ko woni histoire leydi men Sénégal. Quotidien Le Quotidien. Quotidien Le Quotidien kañumne ko hen tigui arte ko yewti on ɗon fannu jayde wi ene wayno tan caggal kay ko yaltina walla mbiyen nde ɗon deftere nde ɓayina oɗo saaha ko fate banggue honoɓe ɓe ganduɗa ɓe ko famille royal woni tan famille ɗi ganduɗa ɗi jeeya ko e laamu ɗo e leydi Sénégal woni laamuji ndonu kañumen kay tawti ɓe ganduɗa ɓe ko famille religieuse woni tan tambiɓe ko fate banggue diine ɗum saabi noon jayde wi joni joni ne wayno ko leçon kesso tan to banggue histoire hokka omo ganduɗa ko biteɗo professeur Iba Der Thiam ko wayno kay ɓe ganduɗa ko famille witeɓe ha joni hono famille ɓe ganduɗa ɓe ko Boursine tawi ko Coumba Ndofen ko nonne kadi eno dirteɓe famille Jarafa ha e famille Bisik moni mabɓe kala namdima joni joni o yo oɗon histoire winditi. Jayde Las Quotidien Aissata koko wayli sawru mbaggu jayde ari koko tampini oɗo saaha Sénégal ha e ko taari ɗum walla mbiyen Dakar ha e ko taari ɗum sababu noon ina wayno holitama koko wiyete ko joni joni o jamguel ƴiwonde no futanko mbiyata hono jaadigel tigui ndungu gam sowde nden ɗon inde holitama wonde ɗum ɗon sa wari ko tolni e 14 bani adama ɗo e nder leydi Sénégal ɗum noon jayde wi ina wayno ɓuuri hen memede kay kuuro lamborgo ngo hono Dakar. Vox Populi. Jayde Vox Populi e oɗo subaka hande kañumne ko hen tan yabbi holiti wonde noon ko caɗele kay ɗe ganduɗa ɗe e teska to banggue jaadigel ndungu ɗo e nder leydi men Sénégal ɗum ɗon noon saabi jayde wi oɗo saaha tan kañum kam koko ɓaadi e yimɓe nogas woni ko mbasipitali mumen tawi jeeyi sababu tigui ko jaadigel hono gunɗon ndungu yimɓe jeenayo ɗo e Dakar woni ko canki ko timmani tan hay lewru woturu ɗum saabi noon ɓe kolliti ko hedde tolni sappo pawɗi ina lime e nder leydi Sénégal kala e kuuɓal omo ganduɗa ko Seydi Gassama joom Amnesty International ɗo e Sénégal ene namdo tan joni joni o holto woni ko wiyete ko hono paratonnerre tigui direct info e oɗo subaka hande ari ko fate banggue ɗe ganduɗa ɗe ko wiyete ha joni woni koppereje nder leydi men Sénégal ha tengtito banggue moftirdu ndu woni trésorier leydi men Sénégal ɗum saabi noon gomo wiyetegu DGED kañum kay ko ganduɗa ko woni douane leydi men Sénégal mone mabɓe kala tan nana waɗa peeje mum e peccorde muɗum beele tan leydi Sénégal ina heɓa tigui hono koppereje no hannirta ni ko wona ɗum ko fate banggue gulali e lukali to banggue murnogol omo ganduɗa ko Seydou Gueye kañum tan joni joni o suuten ko guuɗi o holliti wonde ne wayno ɗin ɗon gulali walla ni hono on ɗon débat fotano tigui wonde. Jayde Stade Quotidien e oɗo subaka hande ari koye football no wowi adorade arde kala subaka ko toon to Liverpool mo Sadio Mané photo makko no jirɗon ni jayde noon wi ene wayno ko Mané o manete ɗum noon hollide wonde kanko Sadio Mané omo jokki tigui wadde gueɗe mantiniɗi toon to Premier League anglaise ha tengti toon to Liverpool saabu o weekend mo jawtuɗen o heeɓi markude fodde loggue ɗiɗi ko wiyete doublé kono ɗum ko kadi mo ganduɗa ko Diao Baldé Keita kañumne toon to Monaco hay so tawi ɓe piyama 4-3 harata o marki bi tawi folnoɓe tigui ko kippu biteɗo Marseille.
suñu lamb ko don guddirten hono robido jayndeji min e odo subaka hande ko combat hakkunde makko e tafatin jaynde wi ko saha Balla Gaye 2 kanyum tan holiti wonde ale sago fawe tabal ngal ko tolni e temedere e capande 3 millions e kopreje CFA ay satu gasi heewi Amadou ko kalistiki wadde non Amadou Robindu jayndeli meden uddi en garatane ko dum ko ganda kanyum woni yete gede rendo olympien fait divers hande fait divers non journaux ji ngari hen woni tan ko wiyete jamgel ƴiwonde dum non woni ko addi cadele no fewi do nder leydi meden e toboli di digali ganda addi cadele ha dum sabi tan ena namde hoto paratonnerre aji woni paratonnerre non woni ko ganduda yete ina yetta charge électrique ji ganda ina ummoy jamgel ƴiwonde weddo dum e leydi wasa yande neddo wasa dañde danger dum don non mataw hewani ha woro e nder leydi ndi dum tan ine ñaage kadi yo gouvernement o ummo hen wallita hen yete yimbebe sabu do joni cadele nani daña hen no fewi Amadou e ko non ay sat adandi pular hayi ha geni wi ko jaadigel ƴiwonde jaadigel ƴiwonde non sabu en gandi ko hunde ganda hewde doole don ko kewden nande hewno wadede ko duuji on duuji ganda ina ngodi tigi ina ngodi jangubbe ne gandi dum don foti wadede ko adi kala ko duwaw ñaagade Allah ndi riwtata gede baadni sabu ndungu en heewi yaajibe gandaɓe ko yaajibe hulbiniɓe yaajibe musɓe ɗum ɗon e kadi ko hen jiya gonga ne woodi ko wiyete paratonnerre a haali joni ene jiya e ko o faddoto walla ko usata doole ɗum ɗon so ɗum ari heewi ko werla ɗum nokku mo ganduɗa o yimɓe ngala ɗon ɗum ne kadi en ɗo wonno e wuuro lamorgo ngo en ganda noon holko jeeyi sababu ɗum natti yiyeɗo ɗo walla gueɗɗe batti arde mataw ene gasaran kono mbiɗen ni ruttade duuƴi ɗi mi sikki ɗum noon ɓuuri jojjude o saaha galleji mawɗi en mbaɗa eran ko woni famille ji seremɓe ɓe yoɓe mbad duwaw ɓe mbaɗa ko ganduɗa ko ene wawa riwtande en kala e saaha ɗeɗo gueɗe saabu teskiɗen ɗum koko wayno neɗɗo gonɗo e nder ndiyam walla neɗɗo jahowo e nder ƴiwonde saabu ko wattinde ko en jii ko suuka mo ganduɗa ko pettanoɗo football nawetan ene wayno ko kañum kay ngal ɗon majal jaggi ɗum te ko saaha baade ene mbaɗa non noon ene moƴƴi tan neɗɗo so tawi toɓone waɗa jomum yo deccu woɗɗo kadi yoga e gueɗe ko wayno leɗɗe en woni lekkuji saabu ko hunde ganduɗa ne fota ɗum kala e saaha woɗɗo ndiyam ko hunde ganduɗa ne fota ɗum kala e saaha donc ko adi foof ko rentade Allah reena kono kadi waɗe duwuji ko wona ɗum ko mbiɗa sikki en mbawa hen junnade no fewi nane aha namdinomo weekend o mbiɗa sikki en gartat hen ɗum ɗon noon ko weekend mo ganduɗa o machallah waɗi fayida so tawi a daari ñande asen nde en jehino toon to ganduɗa ko woni Guédiawaye ha tengti toon to école Souleymane Bal ceerno Souleymane Bal eɗen gandi ko yontere nde ganduɗa nde uddirtede ko fate banggue ɗemɗe gendiji e ɗum ɗon noon ko on ɗon école teddinira kono noon kadi ko goomu wiyetego godal goomu daranigu leñol kañum tambino gueɗɗe jagoɗo kalfinade ko fate banggue jangde less lessere hono Mamadou Talla arani kono noon waɗi nelaɗo muɗum yeehi toon ko noon kadi e tawtere ɗo ganduɗa ko maire Alioune Sall woni maire de Guédiawaye e maire Baydy Ba toon to mo ganduɗa ko woni wuuro wiyetego Madina Gounass ɗo e Dakar woni Madina Gounass Guédiawaye kono ɗum ko maire ji kewɗi jiyama toon ko noon kadi invité ji mawɗi invité ji de marque ngari ko woni El Hadji Baba Mal mo ganduɗa ko kam ardi diɗɗal dande leñol ari toon en tant que invité d'honneur ko noon kadi en jii toon yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ɓe ngari no jirtenne image o vraiment notama kadi ɗemɗe ɗe foof ɗemɗe Sénégal ɗe foof wonon wiya ko semaine mo ganduɗa o ko semaine teddinirteɗo ko fate banggue ɗemɗe gendiji ɗemɗe ɗe foof ngari ko wayno jolfuɓe ko wayno haalpulaar en ko wayno safalɓe ko wayno kadi hono sereraɓe joolaji mandiaguji foof ngari jiitimi hen koye mumen no hannirta ni Amadou waɗi fayida no fewi mbe sikki tan haɗani ɗon Aissata no mbiɗani e nder hen on ɗon jamma aset woni tigui ñande jamma nde kadi Pindi TV yilinoyoma toon to hono grande walla mbiyen toon to théâtre national Daniel Sorano mo ganduɗa ko biyeteɗo Banaji Codé Dieng kañum tigui waɗanno toon anniversaire muɗum gadiɗo e ngal ɗon dingaral ɗum ne kadi aussi en jaadino hen toon e Pindi TV kadi yehino toon holliri bandiraɓe vraiment kañum koko nadari jamma e ñalawma subaka e kikiɗe gam tigui hemnude bandiraɓe ko cohli ko dimanche o ne wayno ko ɗon weekend o uddiri ɗum ko hanki wonno toon to centre Amadou Malick Gaye toon to Bopp ɗum ɗon noon ko wonno ɗon kadi aussi ko ha joni ko fate banggue botte ko wiyete assemblée générale woni botte kupte dingu fedde wiyetede hono Fouta développement ɗo e nder leydi Sénégal ko ɓen ɗon mbaɗanno toon
assemblée générale munen ngam hesdirindi ko ganda ko woni bureau mabbe dare kay woni be jigno ko bureau provisoire woni kay happu dum don non be mbadi élire bureau mo ganda o ma duma fodde e hono duubi tati ngam waaw liggade e boyde ganda de ala ko woni fandare modum so wona bamtude woni kay wadde développer Fouta dum do fof non dum kalden do hen Aissata inchallah ko fay arde ko boyata ko ma dum yeltini e Pindi TV so Allah lamdo jabi so Allah jabi mon jebdum e Pindi TV ko do rubindu jayndeli mon hadata bandirabe hettiyankobe yebiyankobe ko jarnude on tan no fewi tottude won aadi jango so Allah lamdo jabi mati simal hedanno ene bangal caméra o e ballal chat